jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela ɓe mbi ko wona laccire sañu saha ngela ɗum noon hetto bela ɗen jiɗartuɗo hande e ndeɗo deftere tawi ko wiitende pulruji dartiyankoji tawi nde harat ko dartol fulɓe kadi e heewi konguɗi ɗi nanaten tawi ko konguɗi comɗi dartol tawi windinde ko professeur Saydu KAN yo Allah yurmomo yafumo ala no mbatten so wona naten ne gaddi ko deftere nde tawi haalata ɗo e gaddi ko deftere nde ko Mammadu Saydu gandal wawa naftude taw joom maggal laaɓani reedu nde deftere nde kalanmi hande ko somde gandal ɗum ne ko gandal ciguirigui gandal gonguire gonga deftere dartol e Pulareeje ko malngu Allah rokki en nde deftere windi ɗum ko neɗɗo laaɓɗo reedu laaɓanɗo kawtal reedu joom gandal liggantoɗo leñol o neɗɗo woni Saydu KAN waggiyanke kawtal nde deftere ma wallu kawtal beele yetto fandare mum soko nadde e yonta ɗimmo mbiɗi jogui jorta moƴƴo nde kawtal taɓoto taɓande mawde saabu hebde ɗum ngal liggorgal kewgal fayida e nde deftere ma fulɓe mbaw andude koye mumen e nde deftere ma fulɓe pirane kongi kewɗi ɗi kutortoɗen e nder nguurndam men ñande kala musidɗo hufɗo nde deftere mbiɗe wasoyma ɗaɓɓude gandal kala ko ngal wawi wonde ma fam ko gandal dorowal windi nde deftere ndeke ina wona ngam ko windi nde deftere ko ina wawi windude o wonde hono ndeɗo walla ko ɓuri nde en jetti ceerno Saydu KAN en jaɓɓima deftere makko nde ko bottari beldi cafdi o waɗi e juuɗe heyɗuɓe on jarama Mammadu Saydu fetere jeygol en payi joni e nattirka ka ko mawɓe e anduɓe Fuuta Tooro e saraji mum dokki e nder duuɓi nogas pawɗi gaddanɗen ɗo bandiraɓe beele ɓe paama no leñol men tonguiri hanki mum e nder kongi kutorteɗi hande ina gasa tawa noon e hewɓe men natti andude ɗoɗi gummino hono ittata koɗi dondide dartol hono tariha eɗi kolla en holno mawɓe men mbaɗi ha dartol fuutangol wasi yejjirede e jamonuji leñol ngol windani foof walla cettugol e bindol foof ina jogui tan peeje no tonguiri gueɗe baɗannoje hanki mawɓe men ina kutortono jimɗi gam yettinde golle baɗaɗe ɓe tafa Pulareeje dondiɗe gueɗe dartiyankoje ɓe mbaɗa tindi e darti beele ma sukaɓe tesko pinal mumen e fina tawa mumen e ko nandi hen jiɗɗe tan wiide ko dartol men majjani kono ina namdi witto labtugu kongi kewɗi noon ina birte goppe tawa ko yilete ko koye majje soomi nde Ibrahima Sarr yimi wi koye jimɗi leydi gandal suudima ina wayno tan o holli lowre nde wittoɓe poti remde tawa riwtani gueɗe goɗɗe ɗe gam yurnitade ko haalete ko ko yimate ko ɗi duuɓi foof koye ngo witto Ngonno-ɗen gam feññinde ko joga renda ko yeeba saabu wittoɓe hewɓe doganta tan ko defte arani en gam yilade toon ko faati e hanki men gonga ni ina foti wittoɓe gasa kala ɗo ɓe miiji ene wawi wallidde e humpidde
majjere e niɓɓere kono tan hoto ɓe goppu ko leñol ngol ɓe bindanta ngol moftani koye mumen ko wayno ɗemgal eko mayi e nder mum nde ɗo e ɓande noon ko hesere e bange wittu walla peeje wittu farayse wiyata ɗum ko archéologie linguistique ko ngal gandal bange wittu hutorɗen e fannu dartol ngam heɓtude ko ɗemgal men mofti e ngam heɓtude ko ɗemgal men mofti e gande mum hanki so tawi neɗɗo fof jannguɗo nde ɗo windande dañi hen famde holno mawɓe men lernirno dartol leñol mumen gila ko ɓooyi ha hande ko minen jeeyi welam gonɗo hen o so tawi noon wonko yuɓɓani walla timmani hen emin jangi nde balloton min e satade ngam wattude min e lawol saabu anniya men ko hollude dartol men meeɗani majjude hayso yejjirama hollude leƴƴi jedduɗi dartol men e ngol woodi hollude nafoore wonde e ƴewtade ko haalete e saraji men ngam naftorade e wurtinde ƴellidde pinal men Saydu KAN Moustapha Booli on jarama joni noon eɗen naata e konngol gila dawadoy fuutankoɓe ina keewi hutorade ngol ɗo konngol ngam famminde ko ɓuuri ɓoyde e jamanuji en ganda mande dawa dawi kono tan ina ɓooyi ɗum hawrata koye putfuɗi jamanu nde hay hunde alano ha felliti wonde ñande dawa dawi aduna fuɗɗi wonde ko nden ko dillatano ko yahatano yeehi ko wodano woodi dumunna mo haalpulareeɓe mbiyata gila dawa dawi fuɗɗima janngede gandal ndogu e koode biyetengal e farayse astrophysique janngowal tegugol windere men nde feññini dumunna nde haydara alano dawano dillano on dumunna ina wawi fondede e konngol dawa hay hunde dillani dawani yahani on dumunna no hojam fetti dilli yeehi dawi o dumunna battiniɗo ina wawi nandinede e konngol dawi gadunol ngol dawa e ɗimmol ngol dawi ndenta gona dawa dawi gila dawa dawi holli koɗo gande mawɓe men hanki tolnino saabu gande ɓurɗe towde e aduna o ko nandi e astrophysique ko joni tan gonɗini saaha mo Allah tan wonno kam tan taw windere nde ala ko nde o felliti tagde nde hunde woodi gande celluɗe hande ɗe mbiyata ɗum ko big bang ko mbiyeten gila e mamiraɓe woni dawa dawi so tawi ko noon ɗum wayi nden noon aduna o tagama duuɓi 15 milliards hitande dawa dawi gila nden e nder daari men e tindi men wonɗo mbiyeten ko doño juba e lew e fabru ɓuri ɓoyde tagore saabu ɓe poɗodirino ɓoygol lew wino kañum jibina koye jamanu tonjo eɗen keewi hollirde noon kala ko ɓooyi ma en gartu e ngolɗo konngol laamu tonjo doño jaabi lew wiyan ka kurka saabu min nde garmi e aduna leydi ina werta kono hay hunde alano hen leydi ndi yerɓanno ko ɗum waɗi gila nden yadam ndu wosiri no jaranmi ni mi fawata koyngal gonami koye jasnude hami laaɓe ɗo jaɓɓumi ɗo so tawi ina tiiɗi mi fuɗɗo addude gongal fawuru jaali wi min noon mi laaɓama kono suhaaɓe
sabu nde ngarmi e aduna nde leydi suwa wertede ndi waɗa tule e joowe a diwat e nde tulde jana e ndeya ndiwa e nden jana e wonde juba feɗɗiti jaleɗe ko woni ko aduna hawni mi anda goɗɗo kono onon kam ko min hicci on peñmi aduna koye dumunna nde leydi ala min e leñolam weyngo ene woodi kono less ɗo foti ɗo yaɓɓede koko laalɗi wosi leydi ala tanam maayi ala ɗo ubba duppumi ɓandu makko ha wonti ndondi pawmi e jubudam koye dow jubudam ndu ndondi ndi ronda ko rondete ko waɗi nden hunde wiyeede ndondi aduna o dawa dawmi ngol ɗo tindol ma dartol wonko rondi ko heewi koye jiiɗa firde ɗo sabu woɗɗinto en windande men nde ko wawi hen wonde foof mbiyen tan konngol gila dawa dawi so tindini ko ɓoyne koye dartol men jiya te ngol ɗo konngol holli ko gande men hanki ɗo tolnino eɗo famamuyeji mumen kadi tolnino e famede gila nden ko dumunnaji ɗiɗi tan goni e tago Allah ngo dumunna nde hay hunde dillani ina dañi ɗum woni dawani dillani walla dawa e dumunna nde hunde nde hono tagore dilli dawi gila dawa dawi noon ko nde aduna o fuɗɗi kala ko fuɗɗi tawi ko fuɗi aduna toɗɗa e konngol ngol hono gila dawa dawi ɓayri ko noon te gande ɗe kolliri fayida ngol ɗo konngol en mbawa haalde dartol haalpular en e nder windere tawa en puɗɗoraki gila dawa dawi sabu ko nde dawa dawi nde dawɗen konngol gongol ngol ko jamanu kaaje kecce ina jeeya ko yonni pinal haalpular en teskoye patuɗo e dartol ɓoygol caggal konngol dawa dawi ina teska konge goɗɗi cifotoɗi ɓoygol nanduɗi e ngol ɗo jamanu kaaje kecce so konngol ngol ƴewama e dartol windere nde kaaje kecce wiyete e farayse ko les âges lithiques walla ancient age e ɗemgal anglais ko wiide tan jamanu kaaje kecce ko dumunna gandaɗo e dartol eɗen gandi neɗɗo nde ari e aduna hutorde kewɗe jogade hande ɗe ngalano jamdi walla jaaha kam e bedek e ko nandi hen ngalano ala ko wonno so wona leggal walla hayre ko hayre noon ɓurno e on saaha tidde e joguitaji ko ɗum waɗi mamiraɓe men fewnude kaɓirɗe tawa ko kaaje pewnira kaaje jambe soɓe juwirɗe tappirɗe kuttorɗe e ko nandi hen enen foof en jii ko wiyete jamguel ƴiwonde yimɓe nde wonno jejjiri dartol mumen so jii ɗum cikkata ko managu woni ɗon cikkata koye asaman ɗum saami wona noon ko toɓo toɓi asi leydi jamguel ƴiwonde yalti e leydi ɗo asinoɗo ɗo ngel irinoɗo ko ngeeƴu jambere hayre woni ɗon ko kutorgal mawɓe adiɓe nde jamdi wodano leppi leydi noon iri ɗum ko ɓooyi saaha e saaha foof ko way noon ina yiite ko hono noonne ñaaƴe e keeɗele kocceteɗe ɗe tawa koye nder leydi munno ɗen kedde kutorɗe mbiyete ko ɓarakke walla batte ko faray senaɓe mbiyata vestige
kedde walla batte. Huutorɗe pewnoraade kaaƴe puɗɗi huutoreede ko ɓooyi. Ko tolni e duuɓi ujube 7 hono million-ŋaaji 7 hade annabi Isa feeñde. On noon ko feeñi ko e jooni ko duuɓi 1900 tan. Sabu ko tolni e ujunnaaje, ko tolni e million-ŋaaji 7 hitaande wona seeɗa e nguurndam aade. Anndaama noon hannde ko neɗɗo feeñi koye hannde ina tolnoo e million-ŋaaji 9 haa e million-ŋaaji 10. Kono tan haal Pulaar en ina ciftoro jamaanu kaaƴe kecce. Ɓarakke ɗiɗo kongi ko wayno jamaanu kaaƴe kecce walla gila dawa dawi holli ko ngol ɗo leñol ko ɓoyngol te ko gandugol. Hakkunde men e Adama ina woɗɗi ndeke. Jamaanu kaaƴe kecce ina juuti no feewi ko gila e Adama haa duuɓi ujunnaaje 5 hade annabi Isa nde jaka yiita. Jaka woni bronze e ɗemngal Farayse. Huutorgal waɗi e dartol aade ko dumunnaaji 3. Jamaanu kaaƴe kecce eeɓaaɗe gila aade e aduna haa duuɓi million-ŋaaji 4 hade annabi Isa. Jamaanu kaaƴe kecce cettaaɗe duuɓi million-ŋaaji 4 haa temedere ujunere hade annabi Isa. Jamaanu kaaƴe kecce ɗaaɗanaaɗe koye o dumunna jamngel ƴiwonde fewna ko ujunnaaji temedere hitaande haa ujunnaaji 5 hitaande hade annabi Isa. Waɗi kaaƴe ɗe wiyete kaaƴe kecce koye sahaa nde hay huunde alaano so wonaa hayre e leggal te ko kanje tan liggorte. Liggey majje sati sabu yiyeede kuutorɗe goɗɗe ko ina addana yimɓe ngaameele e seede haayre. Jamaanu kaaƴe kecce yimɓe ina cetta, ina ceha, ina ñeña kaaƴe ɗe. Galleeji mawɓe adiiɓe ko wimballuuji hono grotte walla annama basorɗe, ngalguuji pewniraaɗe kaaƴe ɓutti kaɗooje mbarkon yande yimɓe so ɗaaniima jamma. Boɓi kaaƴe ina ngannda haa hannde. Hay nokkuuji ɗo kaaƴe cehaa no jusnde ngelooba walla lelde unugal e nder dundu ɗo maamiraaɓe men ndewatnoo sanamuuji mumen. Nokkuuji ɗi mbiyeten hannde Jappeere Annabi walla Fatimata Bintu walla inde Waliyu. Ɗin nokkuuji ina keewi e Fuuta. Yeru hayre wonde hakkunde Neriyel e Wolum Neere. Hayre Thile Boubacar ina waɗi annama jama. Konngol gongol ko doole ko dow. Haal Pulaar en ina keewi huutoraade ngol ɗo konngol hono doole ko dow. So neɗɗo waɗi ko teska, ko mantini walla tawa ina laami nde feeñi kala walla nde haali kala walla nde haala mum walla nde balle mum kaala fof nanen yimɓe ne mbiya doole ko dow. Kono hoto ngol ɗo konngol iwi? Haalde ɗo ngol iwi ɗo ko hunde mawde sabu ina waɗi jeddi. Ɓe mbi ko laamu nde wonnoo ko dow heedi te ina jogii doole, yimɓe mahi wiide doole ko dow. Ɓe mbi ko haala ngotka woni ɗon soomi e konngol he. Mana doole ko dow ko hoɗorde walla potti dow. Enen noon ko on mana jiiɗen e konngol ngol hayso ngol nawrama ɗum, hayso ngol nawrama caggal mum e sifaaji goɗɗi
ko ina yejjitina sababu kutorgol maggol ɓoyti. Ina wayno ko hodde dow kaaje towɗe addi konngol ngol, sabu nde mawɓe men adiiɓe ngalano kattande habde mbarakon walla bettoɓe bomoɓe ɓe koɗanno koye dow kaaje, hayso tawi koye nder wimbo ko ɓuri hewde mabɓe koɗanno koye jamanu kaaje kecce. So en ƴeewi kaaje catiiɗe jeejongol maayo mawngo feccingo Fuuta e hakkunde, ma en mbaawu faamde ko kaaɗo haala. ɗo Rinjaw ɗo wimboluuji gonɗi Rewo wuro ngo koye dow kaaƴe ngoni, ko nokku ɓuri fewniraade ɓe e ɓe ngalaa kaɓtorɗe dogooɓe bettere. Ngannden noon gila e jamanu kaaje kecce hande laamu Dia Ogo en jooɗoto, duuɓi temedde 3 hade Isa maamiraɓe men ɓuranno hodde koye kaaje haajol gongol hakkunde Muritani, Adarar, Tagante, Asaba ɓurno andirede ko Hayre Ngal ha Termes diwan Ayyun, El Atrous, Nema e Wallata e ko nandi hen. Ngol kaaje haajol ko jungol, ko konngol sifoto leydi mbiyeteedi e Farayse la dorsale de Mauritanite. Mawɓe men adiiɓe ndewatno koye ɓoggi kaaji towɗe ɗe, ko hen ɓe ndewatno. So ɓe njii ko ɓe ngannda ɓe ngabba, sabu ko dow majji koɗorɗe maɓɓe ngoni. So ɓe ngabbi ɓe caɗi heɓde te ɓe dognanda kaaƴe potorɗe ɓe piiri ɗumen añɓe maɓɓe arɓe wonde nokku ngu walla baroɗe ɓurɗe ɓe hewde doole. Ndeke noon doole ko dow, konngol ngol wirtima jamanuuji ha yetti en, hankkadi en natti hodde kaaje sabu hoolade doole men, baawal men, sabu ñeeñal men e gandal men. Ngol watti hutorede goɗɗum e mbaadi gondi, ko wayno kollitgol doole e kala fannu. Jamanu kotki dow kaaje fuɗɗi koye jamanu kaaje kecce gasoy ko nde yimɓe mbattimaade gure sabu yitude ɗumen ndema e ngaynaaka. Ujunnaje 7 hitade hade Isa hay noon so tawi kotki dow kaaje jokki caggal mum e yoga e diwnuuji. Yeru nde safalɓe Bani Hasan en ngari e duuɓi 1400 caggal annabi Isa, waɗi joni duuɓi 600 ɓe tawi ko fulɓe e soninkoɓe ɗo dow hayre Asaba nde hono hayre ngal. So jamma ka ari safalɓe ɓe coyno pooye e dow hayre nde, ɓe cikki ko jinneji te ɓe cikki ɗum ko ɓooyi. Tubak biyeteɗo Charles Tuppe windino ko faati ɗum. Nganden noon windere nde fof andi ngal pinal hono hodde nder kaaje tawa ko dow kaaje haaƴirol hoɗa ngam dañde doole e kutorɗe towendi ndi woto bettere tampinde joomumen. O dumunna ko juɗɗo e dartol windere nde. Mawɓe men jejjirani ɗum nde ɓe teski doole ko dow. Doole ko dow wonti hande e fama muyiji wone yimɓe gongol Allah dow
dow asaman. Sabu ɓe mbi ko Allah woni doole te ko dow woni. Enen noon eɗen nganndi Allah alaa ɗo alaa nana e bangeeji fof. Ko ɗum waɗi en heddaade e faamamuuji mo mawɓe men Fuutankooɓe waaɓe no Birane Seck rokki en. Konngol gonngol ngol ko diidol hayre. Fuutankooɓe ene teski kala ko diida e hayre ina ɓooya, kono ko addini ɓe huutoraade ngol ɗo konngol hono diidol hayre. Dartiyankooɓe fof ina laaɓa leñol huutorto ko konngol ngam joofaade ko feewni walla ko waɗi walla ko anndi. Diidol hayre sifiima hoore mum. Kono tan ma paamen ko ɗum firno hade ɗum firde ko toɗɗi hannde ko. Hannde konngol ngol firti tan ko iwata, dirata, momtata ko goonga. Hade konngol ngol sifaade ko iwata walla goonga, en laaɓaama saabii ɗum ko winda e hayre ina leeli mayrude, momtaade, majjude. Te jiiɗi ɗum fof ina anndi ɗum woodi. Kaaƴi ko alluuji leƴƴi garwaniiji. Maamiraaɓe men ndiidi e kaaƴe sabu ko ɗum wonno bindol e jamanu kaaƴe kecce. Yimɓe on sahaa so njiɗi woppande bandu men konngol ndiitaɗe hayre. Diidol hayre ko kala denndaangal binɗi ñeñaaɗi e hayre ngam sifaade niisu e ngonka renndo winduɓe ɓe. E jamanu kaaje kecce mo Faraysi wiyata préhistoire, mawɓe adiiɓe kala ko mbanno ndiitaɗe hayre. Ngam ɗum teske e jamanuuji. Ko ɗum waɗi ñalawma hannde o ngannduɗen no nguurndam mawɓe men adiiɓe sifori non. Ndehe kaaƴe haaƴilol peccirngol Muritani e hakkunde ngol kalnoɗen naane ngol, mawɓe men adiiɓe ngacci hen diidi nate kollitooje ngaynaaka, ndema, koɗki e waaño ɗiɓe mbaɗatno e yonta maɓɓe. Ɗum walli en faamde no ɓe ngooruno. Nate goɗɗe ina ngoodi gila jeeri Sahara ndi haa yettanima Fuuri Jalon. Ngol lappol diidi kaaƴe ina mballiri en faamde dartol Haalpulaar en. Nganndu gooto dartiyanke tubak jaɓanaaɗo biyeteeɗo Henri Lot yihii e jeeri Algérie ndi diidi kaaƴe keewɗi diidaaɗi gila duuɓi ujunnaaje 8 hade peñgol Annabi Isa duuɓi ujunnaaje 10 jooni. Tawi ko fulɓe misiranaaɓe mbaɗi ɗum. Ɗen nati tuggi ko hayre Algérie haa Misira, ɗi pirliti ɗi peeñoyi Muritani, Mali, Sénégal haa Guinée, ko noonne Niger, Nigéria, Cameroun, Tchad e Éthiopie. O diwan jaajƴo fof fulɓe konno hen gila jamanu kaaje kecce, gila jamdi yitaaka. Ndeke noon nafoore diidol hayre ina mawni sabu diidi ɗi kolli koye majji bindol yalti. Neɗɗo adi ko nadde, diidde e rokkude mana e ko diidi ko, caggal ɗum wontoye bindol wawlaandu ma helmere. Ɗum tan e hoore mum holli en meeɗani ɗum tan holli en meeɗi windude hayso tawi hande ɗum ɗon majjiri en haa ɗiɗo duuɓi battidiɗi. Mawɓe men bindi gila e jamanu kaaje kecce sikki ala hen ina laaɓi. Heddi ko andude mande ɓe mbayri windude.
ini sikka waɗi duuɓi ujunnaji 5 ko majjodirden e bindol, kono kam diidi kaaji ɗi kolli dartiyankoɓe holno mawɓe men goorino e pulfudi aduna. ɓe kutorima kaaje ɓe mbaɗi ɗum kaɓirɗe, ɓe kutorima kaaje ɓe mbaɗi ɗum koɗorɗe, ɓe kutorima kaaje ɓe mbaɗi ɗum tororɗe, ɓe kutorima kaaje ɓe bindi hen, ɓe ndiidi hen ngam woppande aroɓe ko yowiti e nguurdam maɓɓe. hande noon dartiyankoɓe mbawi wittude ha gandanoɓe goruno. konngol diidol hayre firtata hankadi ko firtotako saabu duumugol mum e cettingol mum ko waɗa. diidol hayre ko gonga mo dirta hono ɓarakke diidi kaaje dartol fulɓe guila e jamanu kaaje kecce. hayso tawi caggal mum yimɓe men jokki e diidde e hayre. diidi kaaje ma diidol hayre ko ɗum dartiyankoɓe jannguɓe farayse mbiyata peintre rupestre. bindi ko diidi ɗi puɗɗori ko nati. bindi leƴƴi ɓoyɗi ɗi ko nati ɗi gonno yeru bindi misiranaɓe mbiranoɗi hiéroglyphe, mana bindi Allah ko ɗum firtata hiéroglyphe. ko noon misiriyankoɓe e jamanu firawuna en mbiyatno. hay enenne mbiyeten tagore nde ko windere, mbiyen kadi Allah windi tagore. bindol ndeke wona sara men. kaɗo haala ina luggiɗi saabu hay e ɓurana simore adinde tellade nde wi ko janngu inde joome binduɗo windi ade. leñol fulɓe meeɗa majjude bindol, ɗum ne koye diidol hayre hayso tawi hande kayitaji lomtima kaaje. noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.